بخلاص فائق دررا bandiraɓe julɓe onon ciitortoɓe dine l'islam yiɗɓe rasulu sallallahu alayhi wa sallam holto paɗen département mo Podor no diya toro e bellelde jumpamaje sekalande tindade bokke jalluɓe duuroyade on gando Allah jankiniɗo jiyaɗo Allah tedduɗo ƴettuɗo gurdam mum kala golloni dine l'islam ceerno Salif Sow radi allahu taala anhu on ziar gadornoɗo e kala hitande nden ara wonnire capantatiɓire ɗiɗon ñalɗi jaggama ñande capantati go décembre 2021 fayenma go janvier 2022 on tigi to bokke jalluɓe juɓɓuɗi ɗeɗon golle ko ni tigi lewri e on kikiɗal juma capantete go décembre sanga waktuji sappo jeetati ma fuɗɗo oɗon ziar e joɗade on hadra juma tuggude 0 heure yaɓan ma 5 heures du matin ma wal on mawludi nabi sallallahu alayhi wa sallam weta tawa go janvier tuggude 9 heures à 11 heures ma jokkoye bismogol hoɓɓe ndeɗon deftere Allah nde jangi silke kono kay duwe Allah jaabu waktuji sappo e ɗiɗi manam midi ma fuɗɗo oɗon cérémonie officielle yadude e ɓen khalifaɓe dine kame dawrugol fof noon e yeeso teddugal on ministre du finance et du budget maire mo bokke jalluɓe Abdoulaye Daouda Diallo waktuji sappo e nayyi ma yimɓe pecco juula tisbar caggal ɗum tindare funnangue bokke e ɗeɗon guenale juuriyade ceerno Salif Sow radi allahu taala anhu no adorino ma ɗo juɓɓudi ɗeɗon golle galle ceerno Amadou Bocar Alpha Bamo hoore fonde ceerno Ibrahima Ba kame miñumen ɓesngu bokke jalluɓe e gardogol ceerno Abou Salif Sow khalif e imam ratib mo bokke jalluɓe inen bismi dendagal julɓe kala e ngal dental aliyankewal le 31 décembre et le 1er janvier 2022 30e édition ziar annuel ceerno Salif Sow to bokke jalluɓe yo en kawru hen assalamu aleykum caggal yettude Allah julde rasulu sallallahu alayhi wa sallam yettude nene baba yettude hilifaɓe men diine hilifaɓe men aada yettuɓe kadi sababu ganduɗa ko jonde men ɗo ene kono kadi yettude ɓen yeeɓiyankoɓe men nder e bawallidi kala no kewɗen wiide aadi biladi salade ɓuuri firtude ani ɓen ɓe ganduɗa ko meeɗa firtude oɗon aadi hay saaha goto ɗo ɓe mbawi tawede nder johli windere nde kala so ɓiɓe Pindi TV gam humpito jaam Allah wale moon caggal nde ganduɗa tigui en ɓenni oɗon wikkene dow jamma en garti hubtidinde oɗon aadi premier numéro de la semaine roɓi dow jaydeji mum no o wowirno kala subaka oɗon kewno yiide Moussa Nia yadude ɓiyum Aissata Ndiaye kono Aissata arani hande alhamdulillah ko jamma gondaɗo ko jam mo gonɗa tigui ɗum ko wiyete alhaali Sankare on mawni ko ene wiya Mountaga Ndiaye toto Tivaouane Mountaga Ndiaye toto Tivaouane Peulh ko kañum tigui yalti aduna ɗum saabi tigui ganduɗa ko ndeɗon sunare nden ustare saabi tigui on jando debbo mo dara haalayɓe Pindi TV e dow ganduɗa tigui daade men en duwnima Aissata en duwnima tigui leñol ngol kala nde won noon ko ɓiɗɗo leñol ngol ko darnide leñol ngol wadde so yarama ko leñol ngol kala yara leñol ngol e kuuɓal donima Aissata Ndiaye e leñol ngol e kuuɓal kadi wiyama yo donoma e ndeɗon ustare ko wana ɗum ko en garti ganduɗa huftidinde oɗon ade holko sifa e kelle gaden jande leydi Sénégal ene wayno ala haali ɗin passeport uji diplomatique ha joni ene jokki ganduɗa tigui coowede kono kay ngol losko ene ɓeydi yaade dig yatirani caggal e ƴewde hol bundi oɗon al haali kono kayya holla ɓen ganduɗa hutortoɓe ɗereji ndewan lawol gam kay ɗannade gueɗe ba noon ɗum ne tawi nder jandi leydi Sénégal e oɗo subaka altine ganduɗa ko 20 décembre 2021 ɓe gatti ganduɗa tigui on président poète ɗum ko jayde guendirde le soleil national ɓe mbi ko caggal duuɓi 20 nde ganduɗa tigui on président de la république du Sénégal le premier président Léopold Sédar Senghor yaltina aduna ɓe mbi ko hikka tigui watti duuɓi 20 on a 20 ans du décès du président poète ɓe mbi ko jibina ko hitande ujunere temedde jeenayyi e jeegom 1906 yaltuno aduna ko 2001 il était une fois Senghor ko kanko tigui ɓe gatti oɗo subaka kono kayya jeenayyi koɓe le soleil garti e nguɗon batu yuɓɓinago to Turquie sommet afro turque mo gonɗa huuɓi e kikiɗe hecci hanki taw kay tawtorgol lamtoro Bourguédé Macky Sall e yogue ganduɗa ko hooreɓe leyɗele Afrique wayno Paul Kagame e Mohamed Buhari kamɓe kala ɓe garti e toɓɓe kewɗe ala haali coopération ngaji jocci fa toon ɗum ne tawi nder helloɗiɗabo nden jayde le soleil national enquête waɗi ko enquête e ala haali trafic de passeport diplomatique ɓe mbi ko le festin de nos patriotes ene wayno noon ɓe garti en no hannit ni ala haali tigui ɓen ɓe ganduɗa enen jogui ɗum ko wiyete passeport diplomatique taw kay ndewnan ɗum lawol kono kay ɓen fawiraɓe hen juuɗe e wiide jaynen koɓe enquête ala tigui ganduɗa ko régime walla réforme garɗo ɗo e nder Sénégal ganduɗa tigui guittuɗo walla mbiyen darni oɗon business illégal ganduɗa tigui taweteɗo ɓe mbi ko présidence wondude affaires étrangères wondude assemblée nationale ko ɓe mbi ko l'axe de mal ɗeɗon tati ganduɗa kayya ko kutorde walla mbiyenna ɗen tigui gollorɗe tati leydi Sénégal ko toon tigui woni ko to tawete ala haali passeport diplomatique kono kayya on ala haali yeltaniɓe hakkude assemblée hakkude ministère des affaires étrangères hakkude tigui ganduɗa
ko présidence de la république ɓe mbi ko l'axe di mala Théodore ganduɗa tigui Monteil o wi ko kokirgol passeport diplomatique faade tigui debbo député wona tigui hunde winnande loi leydi Sénégal ɗum ne tawi nder hello tatabo nden jeyne ganduɗa tigui ko enquête caggal ka noon kamɓene koye mabɓe jollimo to sommet Turquie-Afrique ɓe mbi ko l'appel de Macky Sall ene wayno ganduɗa ko lamtor Bourguédé waɗi erago faade tigui Afrique kono tigui faade ɓen ɓe ganduɗa ko joomon jawɗele ha tinti leyɗele ɓurɗe sembude walla mbiyanna ɓurɗe jogade doole e Afrique kanen tawi nder hello jeeɗiɗo nden jeyde enquête libération no kewɗen wiide sowona scandale tan ko révélation ha joni kamɓene haɓe jokki jumpude oɗon alhaali trafic de passeport diplomatique hakkude présidence e oɗon affaire étrangère eɓe garti e oɗon mafia kono kay e bundi losko mabɓe ɓe mbaɗi ɓe mbi ko agent ji affaire étrangère woni Badara Sambou kañum tigui ganduɗa ko waɗi avoué ganduɗa ko Karambodj on l'international sénégalais kañum tigui waɗano établir diplôme taw kay hokkannoɓe ko 3 millions 500 000 francs Fabienne Félio kañum ne tigui ganduɗa ko waɗanoɓe roulé dans la famille hokkaɓe 3 millions fof de ko ngam hebde ɗum ko wiite passeport diplomatique ɓen kala ndewine juuɗe mabɓe kono kay ɓe kolli ɗumen walla mbiyen ɓe kokki ɗum passeport diplomatique Marietou Ba kañum tigui arti e oɗon alhaali fausse épouse ganduɗa tigui épouse DG du Dubai Port World ene wayno noon ganduɗa kay o derno ko derde oɗon walla ɓe mbino kanko ko debbo ganduɗa tigui joom suudu on mo ganduɗa tigui kañum woni hoorejo doɗen gollorde port Dubai Port World ene wayno noon ko nen tigui woni nde hokkiɓe 4 millions ɓe kokkimo passeport diplomatique ɗum foof ganduɗa ko losko yañgo woni koɓe mbaɗi hen ɓe mbi koye ñalawma e tigui sa hokki kalisma ene wayno ko ñalawma he kokerɗa passeport diplomatique ha joni ganduɗa tigui jeyne koɓe libération jokki loskude hen enquête exclusif ɓe garti hen kono kay on enquête ene jokki saabu direction des investigations et criminels jaɓani tigui yatirde caggal e kaɗon losko bundi kaɗon tigui woni ko tawte nder jeyde l'observateur e ɗo subaka trafic de passeport diplomatique la lettre scanner de Macky Sall la requête du DG et les ramifications du réseau ene wayno ganduɗa ko holnoɓe ganduɗa koɓe jacciniri oɗon haali ganduɗa tigui simtude kaɗon haala ha to nen ganduɗa kay ko wiyete ko lamorgo walla mbiyana palais présidentiel ɗon to ganduɗa ko ɗiɗo e dadiɓe tawetnoɓe toon gendarme aɓe pa hen junggo cerveau oɗon walla mbiyanna joguiɗo bundi oɗon alaali kono kay ɓeydiɗo ganduɗa ko sembude hen taw kay ɓeydino harade hen wiyete ko Limamoulaye Seck oɗon ganduɗa o holliti ndew dari ɓe kolliti ndew dari e yesso ɓeɗen loskoɓe kono kay o sakti inde ganduɗa ko ɓiɗɗo goto e halifa mawɗo ɗo e nder leydi Sénégal kono kay ɓen mbaɗimo ko ravisé ɗiɗon kongi tigui woni ko tawte e nder jayde l'observateur e hello mabɓe jeetabo caggal kan ɓe mbi ko goto e ambassadeur uji ganduɗa tigui mawɗi ɗo e nder leydi Sénégal kañum tigui jaaɗo retraite ko kañum de fada to dikka gam ko hette oɗon alhaali passeport diplomatique ɗum de woni ko tawte e nder ndeɗo jayre caggal kan ɓe gatti goɗon seppo gonɗa tigui waɗi ɗum rewɓe ko yewte violence sexuelle verbale psychologique ɗen ganduɗa ko caɗele kono kay e mette e ganduɗa tigui fawteɓe dow rewɓe woni sababu noon kamɓene kala ɓe mbaɗi ganduɗa kay ko seppo gam kay wasde yonnude ɗum noon ɗum de woni ko tawte e nder hello mabɓe jeeɗiɗo kamɓe jeynen koɓe Youssouma Jiguen las e natal makko Léopold Sédar Senghor, le premier président de la République, 20e anniversaire du décès du premier président du Sénégal. Koyo subaka tigi Léopold Diano ou Léopold Sédar Senghor wayno Sénégal. Joal, je me rappelle bien que Senghor l'humaniste intégral et la bête politique. Et na wayno nganda ko fanu didon didi kala o rendi no nganda tigi woni kubal hayso tawi winoma ganduɗa kay Senghor mayitiɗo e Dakar nawte to Joal ene wayno doy ha joni ɗum noon na lattaki ɓe kaali ɗum koye lewru décembre kono ha joni en jiyani walla mbiyana maali mum na mbaɗani caggal kan e nder nde jayde las en tawi hen natal Souleymane Jules Diop ambassadeur Sénégal to ganduɗa ko goomu UNESCO o wi komo hersi so tawi tigui ganduɗa o yaltini passeport makko diplomatique o daari hen holko saabimo hersude saabu natti jogade on valeur natti tigui jogade ganduɗa kon oɗon gaɗon mbawko ko jogui ɗon walla mbiyana natti jogade ganduɗa tigui oɗon ganduɗa ko fartange mo fonno jogade par ce passeport diplomatique ine nde haali hoore mum ɗum ko kongi Souleymane Jules Diop j'ai honte quand je brandis mon passeport diplomatique et hello tatabo nen jayde las quotidien le quotidien de Madiambal Diagne arti ko yala haali inauguration terre ko gonda tigi kisma sine hebi kadi ganda koye ngam jolte oɗon terre ene wayno kisma ko jeynenkoɓe Madiambal Diagne mbima ko le 27 décembre oɗon train waɗata ganda tigi en route no hanniti ni ɓe mbima noon passo ko temedere mbuɗu ha temetati mbuɗu rotation noon ko chaque 10 minutes terre o waɗa rotation kono kay yaadude sécurité walla mbiyen denka ganda ko kuptidinka saabu ɓe kolliti kamɓe ɓeɗon jeynenkoɓe Madiambal Diagne temedde ɗiɗi e capanɗe jeegom manam 260 gendarme kañumen tigui mbatte chargé pour sécurité ganda ko
tigi oɗon terkal to wawi yaade tugude Dakar faade AIBD ɗene tawi nder helo joɓo nder Dieynaba Jambal Diagne ɓe gatti ganduɗa ko violence uji wattede faade rewɓe ɓe mbi une marche blanche à Dakar ɓe rewɓe kala ɓornima daneji mbaɗi seppo mumen hollirde tigui jadani e ɗum noon no hannet ni Vox Populi ɓe mbi ko caggal ganduɗa ko balɗe limtinde ganduɗa ti ko duuɗe jangguirɗe walla mbiyana duuɗe jaaɓe katirɗe leydi Sénégal ine haare wulde ene wayno noon joni ganduɗa tigui Cheikh Oumar Anne waɗi brisé oɗon silence kono kay waɗi encouragé oɗon poursuite dynamique ko consensus oɗon mo ganduɗa tigui ɓe keeɓi fartange hawrude kono kay ya joddade yewtide wonen toɓɓe taw kay ya ganduɗa no mana ganduɗa no hannirta ni ɓe keeɓi famamuy e nder ndeɗon jonde ɗum ne tawi nder hello jeeɗiɗo ndeɗon jeyde Vox Pop e Allah mabɓe ɗiɗaɓo ɓe jilli ko to walo chat ɓe mbi ko ya naworɓe local e diwan mo Dagana ɓe mbi ko ganduɗa ko la bataille du walo ora liyo haade nde wuulat jew toon tigui ganduɗa e ɗiɗo sumgoji nokkuji payari ɗum ko Moustapha Sara e kono kay yiya ɓeɗon kala ganduɗa ko huccodirde e oɗon Oumar Sara mo ganduɗa ko kañum woni tête de liste Benno Bokk Yakar en ganduɗa koye nder ndeɗon falde alhaali répartition électeur et local document de ce que pèse chaque bureau de vote ene wayno ɓe garti tigui ganduɗa koye alhaali ɗiɗon tigui no yariri wonde de holno lelori kono kay holno bureau de vote uji ɗi kala ganduɗa tigui guddirtete gueɗe bat noon caggal kan DG mo offoro wiyete ko Alpha Bayla Gueye leader cadre PS kono kay e Benno Bokk Yakar o waɗi tacle Ousmane Sonko wondi mum c'est trop gros l'opposition nourrit son esprit de sens creux ene wayno ganduɗa kay ko ñingoro waɗi oɗon pétition mo ganduɗa ko yeewi est ce que o waɗi o ko provocation kono kay o mankani ganduɗa ko suude kongi faade ɓeɗon hollide tigui ganduɗa ko wasde finande dawrugol e gueɗe baɗe noon woni tigui ganduɗa ko yeewi est ce que wadde woni gueɗe kongi makko tawi nder heɗo tataɓo ndeɗon jeyde Vox Populi les échos ɗo subaka arti ko instruction de l'affaire Adji Sarr ɓe mbiyani lorsque ngo ma uddit ɓe mbiyani tigui ganduɗa ko on procès ma daro kono ɓe mbi ko oɗon patron mo Sweet Beauty mo ganduɗa tigui inde mum so suutanoma walla mbiyen inde mum mo ganduɗa ko cowanoma e nder oɗon alhaali kañum de hokkira passeport mum beele Ousmane Sonko ma heptu passeport mum ɗum woni namdal ngal waɗi ɓeɗon jayniyankoɓe les échos caggal kan ɓe garte Doudou Wade mo ganduɗa tigui kañum woni candidat to wallu Sénégal to ganduɗa ko mairie de Dakar ɓe mbi ko Doudou crio scandale et donne on recours magistral wonde de ganduɗa ko hollo juuj jacca gonɗo nder ɗum de woni ganduɗa ko woyti Doudou Wade ɗum tawi nder helo joyoɓo nder jayde les échos stade do hay san ya hewno wiide ko kayre tigi uddata damal ɓe garti tigi ganduɗa ko ɗen pottite mantiniɗe ganduɗa tigi bannoɗe to ganduɗa ko dunde Europe kono haade men yaade toon gartaren koye pottite bannoɗe ɗo e nder Sénégal on 4e journée Ligue 1 sénégalaise ɓe mbi ko Teungueth FC waɗi confirmé yesso génération foot ganduɗa tigi ɓen ɓe lappi kono Linguére ha joni tawi nder oɗon podium choc Jarafa wonde AS Pikine ene wayno ganduɗa tigi ngal pottal jofani saabu waɗi violence gaz lacrymogène e gueɗe baɗe noon ɗum ko penalty mo ganduɗa tigi siflanoma e ngal ɗon pottal saabi tigi ganda ɗon ganduɗa ko oɗon match haari caggal kan ɓe mbi ko Liverpool Sadio Mané waɗi Liverpool mo Sadio Mané waɗi accroché ɗum ko caggal ɓe keɓani fartange lappude Tottenham Hotspur ngal pottal ko hanki tigi wonno kono les citizens Manchester City Riyad Mahrez e wondi mum keeɓi fartange tigi ganda ko gagnade ngal ɗon pottital kono Chelsea mo Edouard Mendy kañumne tigi darima darde sembude e wiide mabɓe ni Edouard Mendy agaché artete tigi oɗo formum kono kay heeɓi fartange waɗede clean sheet e ngal ɗon pottital ɓe garti ha joni ganduɗa ko oɗon Coupe d'Afrique des Nations yadde natal on international sénégalais wiyete ko Diomansy Camara kono kay o yonnani nden darnane dari ɗum ganduɗa tigi guumuji pelle ganduɗa tigi tawten to nder dunde Europe e ganduɗa koleti goppita zo fettoɓe dunde Afrique gam kay ko Diomansy Camara yonnani ɗum ne tawi nder hello ganduɗa ko jeeɗiɗi ndeɗon jaydi stade Mbaye Hamady Niang ene tawi tigi ganduɗa koye nder ndeɗo jaydi stade ɓe mbi ko quadruplé de Mbaye Niang ene wayno ganduɗa tigi o heeɓi fartange markude bituji ganduɗa ko 4 e nder pottal gotal Mbaye Niang ene jokki wadde golle paydinde beele o jeytake ɓen ɓe Aliou Cissé nawata ko namdal saabu marko o bituji 4 pottal gotal ene hande tawtere Coupe d'Afrique des Nations saabu yimɓe foti gandi Mbaye Hamady Niang o dillini windere nde hayso tawi duuɓi ɓennuɗi ɗi ganduɗa kay o waɗino ganduɗa ko ustinoma e oɗo forme mo jogino walla oɗon dynamisme musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ko sifuno e kelle gadane jayde leydi Sénégal no mbiɗen ni en duwnima e Sat Ndiaye en duwnima leñol ngol kono kadi en mbi leñol ngol yo duwon hoore mum saabu ya on ganduɗa tigi Mountaga Ndiaye ko kamɓe tigi jiiɗi baba goto kañum so rutti e jomum e ñalawma hanki o to Tivaouane Peulh en mbiɓe ganduɗa tigi hohoɓe dine ɓe fof arnoɓe toon ɓen kala duttama duwaw e Pindi TV ganduɗa tigi e ga ardeɓe mum duwnima ganduɗa tigi leñol ngol kala kono kay duwnima e Sat Ndiaye ndeɗon usare kono ɗum ko kayne calminimi ɓen ɓe ganduɗa ko meeɗa woppude en jaɓani ganduɗa tigi jatiren caggal walla mbiyen en jaɓani tigi ganduɗa ko Pindi TV yatire caggal ɓen ɓe ganduɗa ko jagguɓe lang dariɓe tawteɓe nder diaspora o kono kadi tenti
wonten der sous région Mali Mauritanie Guinée nganda tigi kalto fulfulde way nyallude kalto way walde be calminama be jurama be jettama kadi en den darde be dari surtout la diaspora be nganda tawtebe to walo fendo e leydele godde nganda tigi cubibe Pindi TV ngam humpido wadde bienna nganda ko so ngamri teggu yodi ko nyuma jage balabe sen jeddimo do ko nyuma jage balabe ha jon non e wiide be en jeddinano odon challenge pourquoi pas 1 million de vies avant nganda tigi on premier semestre wala bienna premier trimestre nganda tigi odon den hitande 2022 oui c'est possible 1 million de nganda ko d'abonnés Pindi TV c'est tout à fait possible parce que ko kambe kali kambe subi Pindi TV bon wiide nganda ko jellinde lejul pular il est temps ko hunde tigi yontude Pindi TV e nder nganda tigi johli winder nde kala kono kayya e nder 1 million d'abonnés onon biene way wonde odon bayi dum wadde odon ciaba musibite dube gasi halabi hande non Moussa Nya yawma wasidi biuma to karalagal to wono ton ko chatta walo e nganda tigi on wite kisma si kambe kala be tawtere do kono kayya e Ibrahima Chomban kambe kala be ngabe tawe ton woni premier numéro de la semaine musibite dube ko do tigi min cadre mon yo Allah hokeni de subaka yen nyalle jam Allah jaramon jaram coupé man ata bi khilasin fa'iqin duraran bandiraɓe julɓe onon citortoɓe dine l'islam yiɗɓe rasulu sallallahu alayhi wa sallam holto paɗen département mo Podor diya toro e bellelde jumpamaje sekaladde tindade bokke jalluɓe duuroyade on gando Allah jankiniɗo jiyaɗo Allah tedduɗo ƴettuɗo gurnam mum kala golloni dine l'islam ceerno Salif Sow radi allahu taala anhu on ziar gadornoɗo e kala hitande nden ara wonnire capantatiɓire ɗiɗon ñalɗi jaggama ñande capantati 1 décembre 2021 fayenma 1 janvier 2022 on tigi to bokke jalluɓe juɓɓuɗi ɗeɗon golle ko ni tigi lerori e on kikiɗal juma capantete 1 décembre sanga waktuji sappo jeetati ma fuɗɗo oɗon ziar e joɗade on hadra juma tuggude 0 heure yaɓanma 5 heures du matin ma wal on mawludi nabi sallallahu alayhi wa sallam weta tawa 1 janvier tuggude 9 heures à 11 heures ma jokkoye bismogol hoɓɓe ndeɗon deftere Allah nde jangi silke kono kay duwe Allah jaabu waktuji sappo e ɗiɗi manam midi ma fuɗɗo oɗon cérémonie officielle yadude e ɓen khalifaɓe dine kame dawrugol fof noon e yeeso teddugal on ministre du finance et du budget maire mo bokke jalluɓe Abdoulaye Daouda Diallo waktuji sappo e nayyi ma yimɓe pecco njuula tisbar caggal ɗum tindare funnangue bokke e ɗeɗon guenale juuriyade ceerno Salif Sow radi allahu taala anhu no adorino ma ɗo juɓɓuɗi ɗeɗon golle galle ceerno Amadou Bocar Alpha Bamo hoore fonde ceerno Ibrahima Ba kame miñumen ɓesngu bokke jalluɓe e gardogol ceerno Abou Salif Sow khalif e imam ratib mo bokke jalluɓe inen bismi dendangal julɓe kala e ngal dental aliyankewal le 31 décembre et le 1er janvier 2022 30e édition ziar annuel ceerno Salif Sow to bokke jalluɓe yo en kawru hen